weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gasambiri horkoƴere barkatu barkewi waali kon waktu yoni ha to hawre e nder galle ceerno Hammady Malick Ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hanki kikiɗe ko accident musɗo waɗi waɗɗani gasambiri kene tolno e yimɓe tato mbasen pital men taw ko yon minikara giwnoɗo toon to lumamo horkoƴere to leydi Mauritanie ken tolno e lebbi ɗiɗi haɗede ujunnaje laaɗe jolde awo fina tawa toon to Nouadhibou hande o jagorɗo awo yamiri ɗen laaɗe nde joltatay tufɗe Nouadhibou to leydi Mali diɗɗalam vokaji salade ko fate banggue diwgol ɓen koninkoɓe armée leydi ndi colonel Alpha Yaya Sangaré hoorejo leydi siifi riwedemo e armée leydi ndi to Guinée Bissau ko ɓattiɗo Oumar Sissoko e mbal goto nanga toon to bowallade diwoje ngal Lisbonne kene tolno e milliarduji tati koppareje franc CFA tawa e wolisaji makko mo wonduno noon e joom suudu gonnoɗo horejo leydi ndi on noon nangaka CEDEAO holliti jaɓata o kuddata baɗɗo toon to Guinée Bissau ɗum ko caggal nde ɓen koninkoɓe kolliri ko hittande gonata e gardidi lefol laamu kabruji men mbaɗa min ha to Maroc Côte d'Ivoire Guinée Conakry ma en jiya toon to Bénin Ghana Soudan Centrafrique jolam jaɓeri ma en jiya toon to Australie kame Arabie Saoudi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen so en nani ndeddande welde holto paaɗena koto cuuɗi meɗen hawre holko nawaten to cuuɗi meɗen hawre ko ziyara moƴƴo gando dokkuɗo hoore mum alqur'anil karim kame sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallama on woni ceerno Hammady Malick Ba mo ganduɗa ko piɗo Seykhu Tidiane ɗin ñalɗi noon mbaɗata ko 15 lewru janvier 2026 fanuɗo henna ndu so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi meɗen hawre ɗo henna aɓe teddiniri hen dendagal ɓesgu hawrenaɓe kala gorko hen e debbo suka e mawɗo kala tenti noon khalifa galle o woni ceerno Issa Ba e dendagal ɓesgu ceerno woni gorko e debbo suka e mawɗo kala ina teddina hen maire de la commune mo hawre woni Oumar Agibou Sow ene wonde joom wuuro hawre woni Tidiane Agibou Sow kono ne kadi ceerno Ahmadou Tidiane Diouwa to banaje kam ardi duɗal almuɓe ngal kala kono ne kadi ceerno Hammady Malick Ba ne wonde ceerno Kawoy Ba kame ceerno Sarif Ba o woni gardiɗo jangguin ɓuura duɗal qur'anil karim ɗon ɗo galle ceerno ɗo henna ene hen ceerno Ahmadou Dia kame ceerno Malick Awo ene wonde ceerno Mamadou Bocara Sow imam e dendagal almameɓe hawre e ko taari ɗum kala ene hen ceerno Mamadou Sadel e dendagal fedde Hizbul Ansari kame fedde jeunesse siwol e fedde nafoore hawre e dendagal guure taariɗe hawre Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée e diaspora o kala ni bisma hen ceerno Hammady Malick Ba giɗo Allah tedduɗo henna o ɓattaki noon iwi koye dendagal almuɓe makko kala ene tentinira dendagal bandiraɓe julɓe kala 14 15 aadi men ko toon to hawre gorelte ko aadiyanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadiyanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde en ɗam kala
gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare jogiiɓe caɗele jabet tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala heewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to kordi noro ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamamɓe jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano oppiré toon jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon miñi ko no wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konni wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde 15 bowte hitande ujunnaje 225 yonti kumpital mene ɗemgal pular
ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ñande jamma asenne jofi alende ko ñande hen hirde mawde taw ko hirde pulago ko mbiyata hirde laccire ha ko woni ko yuɓɓina e nder Dakar laamorgo leydi Sénégal to wiyete hôtel Revin mo ganduɗa ko ɗon saaluji mawɗi gonɗi nder saalo ko maw heewi teb yimɓe taw kadi yuɓɓini ɗum wonande ko Sali Dia e yaadi mum kala woni fandare makko noon ko rendinde fulɓe kala ɗo mbawi wonde windere nde Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala kono kadi hay goto lacciri ha ko hawani ɗum kono so wiyama noon ko ha wona hirde pulago taw kadi moni kala yiite en hoore mum kala mo nannanoɗa so tawi a ari a naati beele mbawa yiide ɗum ma won kadi gandodiral wona kadi wayrodirnoɓe jiitodiri wona kadi nandirannoɓe jiidiri wona kadi moni kala faggima goɗɗo nde tawno neɗɗo ko kañum woni lekki dañal ko wona ɗum ko noon on jamma o waɗama e dow inde teddungal wonande Coumba Yero Nalla Sow mo ganduɗa ko debbo mo Gorilake taweteɗo toon to Belgique ko ha toon iwi gam tawtorede o jamma tedduɗo kono kadi baaba on jamma waɗa ko waɗa hen ko Aliwa Dembourou Lella Sow mo ganduɗa ko sarɗiyanke mo ganduɗa taw kadi ko jaadiɗo APR kono ne kadi sohna Coumbali ha toon to États-Unis d'Amérique koye dow teddungal ɓeɗo hen woni ko waɗa ɗiɗo hen jammaji ɗi ganduɗa tambima ɗum taw kadi ko Oumar Foutanké on jimowo ŋana kono ne kadi ene wondi kadi e diɗɗal yaadiɓe mum kala rewi lawol noon ko wona ɗum ko ɓe noddi hen moni kalde teskoto neɗɗo o so tawi neɗɗo darima yo teske ande heptine duuse nde tawno neɗɗo ala ko wawi wadde haydara so wona duuse so tawi neɗɗo ne daari darde yonde heddiɓe yo mballu ɗum beele darde nde ne ɓuura yodde so tawi darde makko yooɗi tan ne wayno ko rendo kala wo yonni gartaten koye oɗo hen accident musɗo no fewi baɗɗo toon to diwana mo Gassambiri taw kadi koye minicar giwnoɗo toon to luuma mo Horkoƴere ne jolni noon ɓen yanoɓe luuma woni hen jiiya ko toon to Barkatu woni hen koto Barkewi woni hen kadi pano ko ha toon to waali ko on oto noon dogannoɗo dogdu sattudu ko on tigui yani caggal muɗum noon waɗi yimɓe tato wasɓe en pittal men ɓen maɓe ɓene hen soforo o noon jiiya ko hedde to Touba ene hen kadi debbo goto basɗo hen fittal mum biteɗo DSC ko wona ɗum kono jiiyaɗo toon to Barkatu ko wona ɗum konon gañiɓe woni hen heddiɓe ɗon ɗo Gassambiri woni hen kadi nawaɓe toon to Wourossogui ene hen noon tampuɓe no fewi ko wona ɗum konon oɗo saaha gendarmerie nana jokki enquête ko fati e banggue oɗo hen accident kawniɗo ko jeeyi sababu ha oɗo hen oto yani hen eɗen nelda duwaw dendagal ɓen yaltuɓe en aduna ɓesguji mabɓe kala nelɗumen duwaw nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna ɓen gañiɓe hen ɓe nde jomiraɗo rokkataɓe cellal ɓe gummo law ɓe paaya e golleji mabɓe kala gartaten koye Farba Ngom maire mo Agnam mo ganduɗa wona kattanɗo no fewi ken tolno hande e lebbi sappo mankuɗi seeɗa guillen nana Dumba ala kala ko haala e dossier muɗum subaka hande o noon ko ambulance tigui ƴettimo ne wonde cortège haw yettoyi toon to tribunal gam hettede mo e ngal catal ɓen rewintoɓe ko fate ngaluji dirtinaɗi e nder leydi ndi ɗon ɗo Jofa Peɗeli o jofira Peɗeli kay wona 125 milliards mo ganduɗa hande ala en kala kanko hoore makko holliti o heeɓi hen ko laaɓi wonande kaye omo dirtini ɗum walla ko nande e ɗen gueɗe kala hande o noon omo woni audience makko en keɓani hen taw noon ko laaɓi taw ma en gartoy oɗo hen kabaru so en keɓoyi hen ko laaɓi beele kanko Farba Ngom so yettamo gasi o accete o hoota galle makko walla ala ɓe nawtanmo to dumbirdumo kala ko wawi wonde kala ma en gartoye oɗo hen kabaru gartaten koye hoorejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye tawtoranoɗo wonande jonde CEDEAO wattude 68 jonde ɗum waɗi ko toon to Abidjan laamugo leydi Côte d'Ivoire Sénégal noon ngol woni goo e nder histoire mum wonande kay ardade goomu rewido golle CEDEAO ɗum noon wonande kay fuɗɗoto koye janvier 2026 ha 2030 duuɓi nayyi ko Sénégal ɗowata ngolɗon doggol walla ko Sénégal ɗowata nguɗon goomu on commission dewindiɗo ko fate banggue golle CEDEAO Sénégal noon lomtoto ko Oumar Aliou Touré mo ganduɗa ko ɓiɗɗo guinenajo gardinoɗo
ngal ɗon cetala CEDEAO ngam hewɓe kolliti wonande Sénégal so tawi kay wawi ardade wonande goomu rewindo golle CEDEAO woni gasɗen gueɗe kala ma ndewne lawol nde tawno Sénégal ko leydi potal kono kadi ko leydi ndiyala dille to banggue wone leyɗele kewɗe teskorade taw kadi koye dille baɗɗe oɗon fannu kala gartatenam koye ambassadrice mo leydi France jabtima no fewi yogay konguɗi ɗi haalno ɗum wonande jagoɗɗo ñawoje mo leydi Sénégal Yacine Fall ɗum koye yontere yawtunde toon to sarɗeji nde leydi Sénégal o hollitino Sénégal fawi juuɗe mum e sappo e ɗiɗi dossier mo ganduɗa leydi France ɗaɓɓirino ɗum leydi Sénégal wonande yimɓe momom taweteɓe ɗo en taw ko waɗɓe bonande no fewi nde gartite toon to leydi France ñaawe toon o holliti hen tati mbawino nawtede hen naya goni tigui koye rewidede ɗin dossier ji o holliti ɓayde l'état Sénégal wonande ɗaɓɓiri laamu leydi France walla ni sariya leydi France nde artirta ɓemɓe Sénégal ɗaɓɓi toon kono leydi France jabtaki hen kamɓene maɓe nangu ɓen ga hen ha wonande France neldaɓe ɓe nelda so ɗum laataki kamɓene ɓe neldata ambassadrice mo leydi France jabtino holliti minen leydi amen sariya ko sariya wonande kay laamu ko laamu laamu ngu e sariya o wona gotum lamɗo wiyata yo sariya wat sariya waɗa sariya jogui ko ndimago hoore muɗum jiidani e Afrique ɗo ganduɗa kala laamiɗo ko kañum tan tami sawru ndu mo wela dorbade kala o durɓo ɗum o waɗa ɗum no wela walla o jogo labangal ngala o ñawira no welda kala o holliti ɗum ala toon to leydi France ɗaɓɓani nde Sénégal waɗe Madiambal Diagne wona barɗo neɗɗo wona baɗɗo wone gueɗe on dossier woni koye juuɗe sariya leydi France wona e juuɗe laamu leydi France o holliti noon kanko on ambassadrice mo leydi France ne hayumo no fewi noon wonande jagoɗɗo leydi Sénégal holno yaltiniri ɗiɗo hen konguɗi taw kadi koye dow oɗon fannu jeheten ko toon to jeune militaire numéro 4 ɗum noon ko toon to nokku biteɗo Sabadola kene foti wonde opération nden kay kisal mo armée leydi ndi waɗi toon ɓe teɓima toon yimɓe sappo sagataɓe yiilotoɓe kanŋe taw koye sifa suuɗayru ndewnani lawol ken tolno e nogas e nayyi groupe woni ko tetta hen kene fotande motoje nayyi e kaɓirɗe mabɓe kala wawi tettede taw kadi koye dow oɗon fannu guet ndara laaɗi ɗiɗi majjunoɗe ken tolno hande e balɗe sappo ɗe noon jiitama aɓe celli aɓe kiisi kamɓe wonnoɓe hen ɓe ɗum ko caggal jiilaw balɗe banduma taw koreji mabɓe kay hewɓe natti ñamde ni yarde ngam teskede kala saaha wona toon to guet ndar kala kay majjuɗo hewani yiitede ene wuuri heewite tan ko matériel uji walla laaɗe ko nandi hen kala oɗo saa noon ɓen jiitam aɓe celli aɓe mbi wenga maaje kaɗɗe ɗe Dakar wawi faabede kene tolno e temedde ɗiɗo e capantato e jeetato taw ko ɓen ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru ɓe gonno koye laana koye takko maaje ɗe Cap Manuel capanɗe jeegomo ko Sénégal naajo hen capanɗe joyo ko gorko hen nayo ko rewɓe hen goto dañani hay duuɓi sappo e jeetati capantato e jeenayo ko gambinaɓe taw kadi hen nogas ko worɓe hen sappo e nayo ko debbo hen joyo dañani hay duuɓi sappo e jeetati temedere e nogas e nayo temedere nogas e nayo ko Guinée Conakry naɓe hen temedere nogas e nayo jeeya ko toon to Guinée Conakry ene hen noon nogas taw ganduɗa ene hen hewɓe ko worɓe ne hen taw kadi ɗiɗo ko rew taw ɗiɗo hen ko ɗiɗo ene hen tan rewɓe hewɓe no fewi ɓen temedere e nogas e nayo kala ko Guinée naɓe capanɗe jeegomo ko gorko capannayo e jeetato ko debbo sappo e jeegomo dañani hay duuɓi sappo e jeetati ne hen noon tato gananaɓe ene hen kadi wonande nayo jeeya ko toon to leydi Côte d'Ivoire hen tato jeeya ko toon to Sierra Leone hen jeenayo ko rafaɓe ena wama toon to hôpital Abbas Ndaw e ɓen rafaɓe hen tato dañani hay duuɓi sappo e jeenayo walla mbiyen sappo e jeetati beele ɓe mbawa hebde cellal ɓalli maɓɓe kala jeheten ko toon to Deni Biram Ndaw ko wuro wiyete noon wonande suka gaynako on noon woni meccel makko ko gaynaka AS Ibrahima woni inde makko kanko noon yoɓi fittandu ɓi patron makko ɗum ko caggal
ndew dugde ɓi patron makko biyeteɗo MN Toya on noon fiɗum ko laaɓi nde saami nawata suudu safara beele safre hawre wasi fittanu mum kanko suko o noon ko nden wo dogi o acci ɗon téléphone makko e bagage makko to galle patron makko ɗo mo jokkodiranno e nene makko noon e kala saaha toon to Daara Jolof wonno jebdi makko kala lewru ko ujunnaje sappo omo neldanno ɗum nene makko o saaha noon gendarme aɓe gudditi hen enquête men jaaƴi no fewi beele mbawa fawde juuɗe mumen e makko keddoɗen koye leydi Sénégal jahaten ko toon to Wourossogui subaka hande o wonande ɓen janggoɓe taw kadi ganduɗa wonande ɓen étudiaji janggoɓe toon to lycée Alhaji Yero Ɓaasa sukaɓe womi toon hewɓe jalti hande guila ken wona yontere ɓe goni koye hofgo juuɗe kono hande kadi ɓe mbaɗi seppo mabɓe ɓe caali janggude ɓe kolliti o lycée kay wonande waɗi petti tenen bildi ndi koko ɓooyi no fewi ɓe kolini ko wota yande mabɓe ɗum jeeyi sababu noon hande o noon gendarmerie nottima en weddima toon la kermos en aji man ketto seeɗa Ibrahima Jiggo Ibrahima hakkude mum e ɓen wonde élève aɓe taw kadi ko wonɓe e grève mumen kominen elbaɓe Elhaji Yero Ɓaasa ɗo e Wourossogui koye grève min goni guila depuis une semaine joni noon pause o ko bâtiment ji ɗiɗɗi fof ene waɗi ɗum ɗo e waɗi fissure aji dal ko heeli ha boni joni noon emin calmiso e laamu ndu yo wallu min hen min nana haala hay goto jaaɓani men yoɓe mballu min hen yoɓe mballu min hen min anda ko grève min piniri Seydi Sarr mi salminima birmama ko ɗo e Wourossogui e lycée Elhaji Yero Ɓaasa ɗo e Wourossogui lycée Elhaji Yero Ɓaasa fodde hande une semaine walla mbiyen fodde hande 6 mois ko hen ɓe gonno yidde laamu ngu hucce changande ɗe lycée o kuuɓeje ɗe fof ko heeli dow e less fof ko heeli hay escalier ɓe mbi so goto yaɓɓi e rewi hen tan onon koye dam onon koye dilli dam ɗum woni kuɗol moɓe jogui hen kamɓe élève aji ɗi foof noon ɓe mbaɗi sawru mabɓe kamɓe mbiyata ko sawru gumɗo kamɓe fof ɓe ndendi ɓe mbaɗi moɓɓolal mabɓe ɓe mbaɗi seppo ɓe daari e taliji e banggue ɗi foof kalɗo tali ardano e Wourossogui ɓe daari ɓe mbaɗa seppo mabɓe noon laamu ngu nde tini ɗum ɗon yalti faye mabɓe weddi mabɓe garant uji ɓe mbadde mabɓe garmi gara garant uji no fewi hewɓe mabɓe noon kam kadi nanggama tigui rigui nawama toon to birgal mo Wourossogui o saaha ko on probléme woni ko finiga e Wourossogui lycée Elhaji Yero Ɓaasa mo Wourossogui ko ɗum woni ko piniri fodde une semaine kam mabɓe hen walla mbiyen 6 mois ɓe jinno laamu ngu hucce e mahandaɓe fewnitandeɓe jangguirde mabɓe kono rewani lawol hande noon ɓe pelliti wadde festo mabɓe nde mbaɗi manifesto nde laamu ngu ari wadde mabɓe garmi gara weddima garnat uji hewɓe mabɓe kadi naati juuɗe jaggama nan to nawama to birgal to o saaha ɗum woni ko finiga gam Weltare TV andu diine ma musidɗo moon Jiggo Barhama Thiaby Leñol jarama sappo Ibrahima Jiggo Thiaby Leñol golle ma jooɗi peewi takkusana o ni yoni ha to dulmaji dembe nder galle bari ko on waktu yoni ha e nder galle Yaya Haboya dem e ko taari ɗum kala uddi kumpital men e ɗemgal pulare nder gendidi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie nangal o gonnoɗo sardiyanke suudu sardiji tokosuru woni Sena Mouhammeda Wulqada mo ganduɗa hande o nangal mum addi haala mawka no feewi e nder leydi ndi Mauritanie ha tenti noon yo gay landaji dawrugol politique kala kolliti yo accite wone pelle darnide hagge innamade ɓe kolliti ɓe jonnani ngal nangal ɗum ko caggal nde o yaltini konngudi makko haalde jeenari kamin mbuñari bondi tawetendi e nder laamu ngu sifano haalirni noon laamu ngu holliti ñawore tan wo taƴi faade laamu ngu ko ɗum tan woni golle muɗum jeeyi sababu noon nangal makko oɗo saha mo tawi e juuɗe ɓeena wonande dadiɓe gendi leydi ndi ɗon ɗo pelle kewɗe kolliti leydi ndi haqqe haalde yiyande mum koko yaɓɓa sa haali yiyande ma ɗum ko caggal woni hewɓe ni haalnoɓe ko fati e mbuñaari
kamin jeenari bondi e dirtinde ngalu leydi ndi kala gacca e wellitare kono kanko oɗo saamo wiya teb taw koye dow oɗona sifa to wuro kiifa horejo leydi ndi horejo leydi Mauritanie Mohammed wulde Cheikh Al Qazwani fawi toon tuufere muɗuma ɗum noon koye wuro wiyetengo Tumeira ne tawi nder diwan wonande kiifa ko toon wo fawi tuufere ne tawi nder région de Asaba nden tuufere noon ko yidde kay mahde forasal mangal no feewi ngal ganduɗa ne wawa tigui wallude on diwan kala walla on région kala yaltude caɗele ndiyam ɗam ndiyam noon foɗete koto mayengo Sénégal sigge wahle haɗan wawa yarade tigui rigui ɗo e lebbi 30 wonatɗen golle ɗe ganduɗa ngalu mum wona ko 317 million taw ko koppareje dollar ɗum koye hakkude kiifa sehili baabi Williams kono ne kadi kanko sa taw kadi ɗi nokkuji kala hakkude région ngaji ɗi on région de Asaba kame guiɗi maka ma mbaw hebde hen ndiyam timmuɗam no feewi sifande ñamande hakkude laamu leydi Mauritanie kame fond mo Arabie Saoudite nden sifande noon ma wona e ɗiɗi piccal 87 milliard taw ko koppareji ugiya ma won 225 million taw ko koppareji riyal woni riyada ɗum noon ko yidde yewde ɓoggi potoji courant hakkude Mauritanie kame leydi Mali ɗum noon ma wona hedde 182 kilométre hakkude mum e leydi Mali taw kadi koye nokku mo mbiyata keerol hakkude leyɗele mabɓe kala ɗum noon ko yidde wallide finoɓe toon ɓe ha mbawa hebde kuɓɓam timmuɗam no feewi mo ko mbiyata Aweynada Zebel ene tawe hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali ngam wallide finoɓe toon ha mbawa hebde ɓoggi taw kadi ko kuɓɓam mawɗam no feewi armée leydi Mali walla mbiyen ni armée leydi Mauritanie yaltini communiqué chef d'état major général armée leydi muɗum ngam jertinde hewɓe finoɓe e région de Kifa kame tintan kala woni tan région de Asaba kame région de Hawdila harbi wal min hawdile sharqi kala tintan ha ferma Kifa nde finoɓe yahoɓe ɗi nokkuji kala mbawata rentade no feewi piyanɗe mawɗe kay ma nane ñalawma hande o ha tenti kadi ɗeɗo henna balɗe kala ɗo henna ha 18 lewru décembre ndu gonɗen piyanɗe mawɗe kay kame obiji mawɗi manane ha